sannu moɗon derɗiraɓe, hande bo en fotti en wayrotiri ha ɓuri sembe on ji sungullaji duniya kanjum haɗi goɗɗo belgol sam. To amma gadi wato mai ɗo balɗe calino ɗo taw waɗino jahangal pamaral. nder jahangal muɗum mai ɗo wodi ko filmi vidéo, waɗi vidéo on pamaron seɗɗa kadi. Vidéo hon mai ɗo mi tammi jippirgo kon ha dow YouTube heɗiteyam, amma nda seɗɗa vidéo el mai ɗo laare.